neɗɗo gonɗen ko fuutankagal tan tiiɗi en ɗum noon kala jiɗɗo fuuta en gandi o kayne yiɗi hoore mum enene kay eɗen jiɗi ɗum neɗɗo wawa yidde Allah yiɗa hoore ma a wawa rewde Allah a fewnani hoore ma a wawa andude Allah anda hoore ma sabu ko Allah wi noon jiɗɗo mana rewde mi walla andude mi yo andu taw hoore mum kala mo anda hoore mum wawa kam andude min Allah ɗum noon seeɗa e morso mo kaleten hen eɗen mbawi fuɗɗode ko jibinede Cheikh Alhaji Umarul Fouti windere nde fof rendi Cheikh Oumar l'islam fof rendi Cheikh Oumar lawol tijani fof rendi Cheikh Oumar Afrique fof rendi Cheikh Oumar Sénégal fof rendi Cheikh Oumar kono so weliɓe so mettiɓe ko fuutankoɓe jeeyi Cheikh Oumar Allah waɗanimo e nder Fouta ko waɗanani ceerno makko o e aynimadi hono Cheikh Tidiane Sérif radiyallahu taala anhu ko nene mum tan jeeya aynimadi e yinde no wiye Tousana ko yinde tan ne wayno mbiya ceerno Silla walla mbiya Elimane Rindiaw walla mbiya ceerno Molle ko Tousana ko noon tan way ko yinde ko nene makko tan jeeya ɗo Aissatou bintu Mouhamadou Sanusi jeeya ko hinde no wiye Tousana o jibina ɗon ɓe mbi Tidiane o joftina hen wona inde makko wona yettode makko o wiyete ko Ahmad bamakko wiyete ko Mouhammad bamum woni wiyete ko Ibnu Salih o jeeya ko makka ko tanum nelaɗo no wiyete ko haydara hay hunde ala ko woni hen goɗɗum Tidiane wona inde wona yettode haydara ala ko nafa lawol ari lolliri ɗum o wiyama noon Tidiane Cheikh Oumarul Fouti koyɗe muɗum jeetati fof koye nder Fouta woni nayi to nene makko nayi to bammakko kala ɓiidimo gonɗo e nder Fouta gaskinaɗo ma a jiide makko koyɗe jeetati walla koyɗe jeeɗiɗi walla koyɗe jeegom walla koyɗe joyi walla koyɗe nayyi walla koyɗe tati walla ɗiɗi kala gaskinaɗo e Fouta leñol fof ngol mbawɗa wonde a ronki jiidude Cheikh Oumar hayso koye ɗiɗi ko nder ɗiɗi ka arani a waɗani leydi he walla ka maccuɗo gaddaɗo a jiidan ɗon hay goto kono wona gonga kala kalfina kala gaskinaɗo en jeeya makko kala jetteteɗo Ba jetteteɗo Diallo jetteɗo Sow jetteɗo Bari ɗiwdi ɓiɓɓe Uqbata Bunnafi e jettoɗe mumen bayniɗe nattu e hen ɗe kanko ko hen jeeya asko makko ko baba e baba ha yetti Uqbata tono farno nde ɗum ɓenni koye taniraɓe weyde jen kado jeeya ɗum koto banggue seɓɓe ko koyngal kadi kala sal ha yetti omo jogui koyɗe e nder Fouta fof ni no mbirumi on ɗum noon so neɗɗo moƴƴo jibinama e leñol ngol wurtat so neɗɗo moƴƴo jibinama e yettode nde wurtat so neɗɗo moƴƴo jibinama e wuro ngo wurtat so neɗɗo moƴƴo jibinama e leydi ndi wurtat ko ɗum tan waɗi woni sababu mbimi on galleji inayi Fouta so wonano ɗo ɓaggi ɗo so ɓii ko dawi naati hen demo heɓata saabu o jiidaɗe Dia o jeeyaka hen laamiɗo Dia o jeeyaka hen ɗen gadi laamade Fouta 800 mbaɗi organisation kañumen gadi wadde ko wiyete démocratie lamminde mawɗo heddiɓe e ndew hen mballa ɗum jogade kala waɗɗi ɗum e leyɗele aduna he e laamuji ɗi ñamtude Fuutankoɓe enen mbaɗi wadde démocratie 800 nden e joni ko ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati duuɓi nayi hikka nden tawi leyɗele kewɗe cuurisade Fuutankoɓe tawi mbaɗi organisé laamu Dia o tawi ko men jeeyaka hen laamu Manna o jeeyaka hen laamu Taga o jeeyaka hen laamu Termes o jeeyaka hen laamu Tondiong o jeeyaka hen laamu Deeniyankoɓe ko fulɓe yaalalɓe deeni ala ko firtata haydara deeni ko weelu tan beeli hakkude Bargny e Rufisque faade Sébé Koutane beeli gonɗi ɗo ndi ko ɗi mbiyete ina waɗi deeni Biram Ndaw ina waɗi deeni Mali Gueye ina waɗi deeni Ñaayi ina waɗi deeni Kirkaw ina waɗi deeni Gueej ina waɗi deeni Suuf beeli gonɗi ɗon e ɓowde ɗe fulɓe yaalalɓe koɗino ɗon tan ina gonde e jawdi mumen innira mana beeli ɗi wiya deeniyankoɓe beeli kono deeniyankoɓe wona leñol wona inde wona yettode ko fulɓe yaalalɓe tan gasi yette e Ba jogiɗen nanggu ɗiɗo urulɓe e Yallah e ko yalte mumen urulɓe woni jalluɓe yaalalɓe woni babaɓe ɗum ko ni tan foti satike oɓe jeeya kamɓe deeniyankoɓe satike ɓe tawi ɗum koye Fouta ɓe puɗɗaɗi ne wonno e guure tati satike
ina wonno godo ha subaka andi ɗon ɗon ɓe tawi satiki ina wonno jum ɗon ɓe tawi ina woni ɗon ha joni satiki ina wonno giray ha subaka andi ina toon wiyete ko satiki ngaja ɗum ɓe tawi koye Fuuta ɓe ngari tan ɓe laamima inde nde koye laamu fullo ɓe luɓima inde nde ɓe ƴetti kamɓe noon lolliri ɗum satigueɓe ko nogas e jeegomo fiilaɓe andaɓe Fuuta duuɓi temedde tati e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi tati ɗum deniyankoɓe laami Allah addi biyeteɗo ceerno Souleymani Baal jeeyaɗo boodi goto e jeeɗiɗo adiɓe janggoyde Pir Sagnakour jeeɗiɗo adiɓe janggoyde Pir Sagnakour ina jeeya hen Elimane Hammadi o koto Rindiaw ina jeeya hen Souleymani Samba Racine o koto boodi ina jeeya hen ceerno Hamidou Nguet o koto Soringo ina jeeya hen ceerno Abdourahmani Sall o jeeya koto Janjoli o wiyete tenanta janggoɓe Daramata ina jeeya hen biyeteɗo ceerno Bayla Perejo o jeeya ko hawre yettete ko Sok ina jeeya hen Alpha Amar Sidiyere Boussou o jeeya ko Hoore Fonde yettete ko Ba tanum ceerno Amadou Bocar Alpha en ina jeeya hen Elimane Mbolo ɓe jeeɗi ɗo gadi yaade gatti rogere ɗimmire nde yeehi ba Moussa Sey Kumar koye nden rogere jeeya rogere kate ɓiire yeehi Sey Kumar hoore mum ko hen jeeya jangguinɗoɓe puɗɗuɗo duɗal ngal wiyete ko Amadou Fall ba mum ko lawata koye laamotoɓe dammel en ɓe jeeya nene mum ko haal Pulaar wiyete ko Jeegi yettete ko Kan ko tanum Elimane Boubacar Kane ko Fuuta o janggi toon mawgi gandal ngal wona jolfuɓe jeeyi ko enen jeeyi o ummi toon wooti cuuɗi maɓɓe o jooɗi ɗo firanno Qur'ana ɗo wolof en mbi kala garɗo ɓe mbiye ƴeewe sérigne o Pir Micci Mbarma wiita Pir Sagnakour Pir Micci Mbarma gonɗo e nder mbaara o ene pira gasi koreji men gabbi gandi o ɗiggini gandal ngari toon wona wiyeede ko wolof en jangguinen la haram wawa wonde haal Pulaar biyeteɗo haal Pulaar fof ko naate diine l'islam e hikka ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde tati e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeegom biyeteɗo haal Pulaar ko naate diine l'islam biyeteɗo fof wolof ko naate diine l'islam nde fuɗɗi e hikka ko temeɗɗiɗi e duuɓi joyi yarata ɓeɗo mbawa en jangguinde wona gonga hakkille jaɓani wonata wawa wonde woma aba subuta aglanil muha c'est ça wiide ko kamɓe jangguinen ɗum ko waasi andude hoore mum walla wasde famde ko yeete gasata enen koɓe jangguinɗen goodi ndiɗo e leydi tawde jomum wona ɗaala wiyata wona arab koɓe jangguinɗen woodi mo civlisinɗen woodi kono ala jangguinɗen on waɗani wona to banggue l'islam wona gonga waɗani leydi ɗi fon jiitori hay goto en faltaki ɗum jeddude fo ƴeewoy tarih wona wasade ko noon tan Allah wela waɗi so Allah waɗi hun noon sa welaka yittuma an ko wanno ko yawta ɗum ko ni Allah ko fa'alun lima yuridu waɗata koko wela so ina waɗa disnotako Allah ala assemblée nationale ala conseiller technique ala gouvernement ala debbo ala ɓinguel ala sehil ala koddiɗo ala biyoɗo woto wanni Allah fuɗetake funtetake waɗata koko wela so waɗi sa welaka ittuma an ko wanno ko yaw Allah ko goto tan Allah wona debbo Allah wona gorko Allah wona cukalel Allah wona mawɗo Allah wona neɗɗo Allah wona jinne Allah wona boɗejo Allah wona ɓalejo Allah ala dow Allah ala less Allah ala hirnangue ala funnague ala rewo ala worgo Allah ala dow asaman Allah ala joɗake dow arsa joɗake kurti wodanti dan munta ñamata yarata heyɗata ɗomɗata tampata nogata ɗanota Allah mayata naywata helli faka saabu meeɗani wonde cukalel juulata hoorata saabu sohlani aljanna sohlani jeygu Allah wiyete tan ko Allah hay hunde wontata Allah Allah ni kadi wontata haydara ɗum noon hono Allah wayi Allah wiyete ko gandaɗo holko woni gandaɗo jaɓa o nawma aljanna yurmede makko wona golle ma caloɗa o firma jaygol e dow nunɗal makko o wiyata ko waɗi ko boni ɗum ko ɗum wona asko amen minen tan kaari en wona silsila amen minen kaari en la Allah waɗa tan no wela Alhaji Malick Sy radiallahu taala an o wi martabuji wilaya o yii hen temedde jeeɗiɗi ko heddi ko tawi wirnori mamo e annore nelaɗo natti andude no foti temedde jeeɗiɗi ɗi o yiiɗi tugge escale ha dow ɓe mbimo o martaba teɗɗo dow o wiridade kada welede ko Allah ñaawi o heddi dow Allah ñaawa mbiya eyi no Allah waɗi ni ko ni Allah hokka neɗɗo gandal mbiya ɗum ko waɗi o andani hen o ronani
Allah hokka neɗɗo laamu mbiya o andani hen bama ko miskina Allah wonno Allah hokka neɗɗo jawdi mbiya o andani hen bama ko wonno tan ko jeltoɗo neɗɗo ummo ina dawa ngesa mum gila ina lewta ina duppa ina ñakka ina hessa jawri ina waɗa baygal ina jabba ina luwana awana rekka ina rema ne yeƴoona beyto ina reena ina hurno ha soña rendina ñakka rimde bamɗi mum wirtuma aɗa waɗa cokki walla aɗa waɗa quartier walla aɗa haala ko wodanani walla aɗa haala politique wirtuma na rimde gawri mum walla sakuji mum ne yaha ƴeewa ɗum ha ɓooya ndimba hoore gandum bamno ko meeɗa dañde hirade ko nanguinima hen ɗum fof ko hasidagal ɗum fof ala ko wondi hen neɗɗo ko hasidagal hasidagal ina ñaama fittandu seeɗa ha heddo seeɗa waɗa feebal jomum wiye maayi ubbe woni hen wuuroɓe e nder kabri duuɓi sappo woni hen wuuroɓe e nder kabri duuɓi nogas ko hasidagal barkinani ina haɗa neɗɗo honade honota ko ha yawmal qiyama geɗe ko tati ma woni bonnedagu ma woni mawni kinare ma woni ndereru ɗe geɗe tati Allah ɓuuri jasude ɗe ɓuuri hanmin ɗe geɗe ɗiɗi kala gonɗo ɗum ko iblis woni bamma hen gotal kala gonɗo ɗum ko baba adama woni bamma kala bonɗoneɗo iblis woni bamma kala mawni kiniɗo iblis woni bamma kala dereɗo baba adama woni bamma adi mawni kinade ko iblis adi bonɗinede ko iblis Allah wimo wat wa juɗuli adama baba o sali ɗo taw ko bonɗinede holko han ma waɗi wattat waɗa o mawni kini oye min ɓuuri mo moƴƴude ayi kala bonɗoneɗo iblis woni bamma kala mawni kiniɗo iblis woni bamma baba adama aljannaji jeeɗiɗi tugude less ha jettoɗa elle yiide Cheikh Tidiane wi aljanna kettuɗo less ɓurɗo jaase mo less o fottere wotere so ittama hen rese addama e aduna he ma jeecuji ɗi fof bel ma calli ɗi fof bel ma mana ha joni maje ɗe fof bel ma aduna o fof ɓuur kala ko ƴettuɗa ma wel ha ɓuuri sukade welde foɗɗere wotere noon aljanna dimmo o ɓuuri ɗum welde ha yettoyi jeeɗaɓi baba adama Allah wimo ñaam kala ko welma ani joom suuɗuma ñaame jeere kala ko ɓeew so wona ndereɗo ko diñmo wiɗo mo ƴakka lekkiki Allah hannomo sako mo addani en ɗo bone ndemal jeere walo e waƴade toɓo ay ndereɗo kala dereɗo baba adama woni bamma ɗum ko ni kañum fof ko ñiŋaɗi to banque Allah ɗum ala kulli hal nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam e sifatu mawnitinare nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi e haalaluji makko e woddiro Allah e nelaɗo mum Allah ina tagi baajol leydi ne tigguiɗo gotel ha juude baajol leydi wi Allah min de mboɗo yiiɗi e tagore ma he ɗo jamirɗami mi yaa toon fortude keecam ki saabu mi yiiɗi ɗo naaɗimi te mi yiyatno goya ɗum he ko hattanimi ay baajol Allah wimo ha kay tawde mana ko tanmi fof binde ujunnaje capanɗe jeeɗiɗi nan less arsi ɓuuri mawnude yato wat arsi nani nayo tan no yaa dow no yahna less wi ko Allah tanmi fof kam ɓuuri mawnude yaa toon baajol leydi fay toon joowe dow arsi naaɗi ha memi leydi hoore nde ala ɗo fawi laatiki ala ɗo fawi baajol wi Allah ɗum wonno arsi min mboɗon joowi gane nani beela arsi kay ndeke ala ko wawi haydara Allah wi baajol ngol yawta baajol gongol nana yeeso o yawti baajol gongol nana yeeso o tawi ɗum ne ɗaani o rewe nde ɗo hinere o yaltin nde ga hinere ina ɗaani pinani o forte dow mum ha o foƴi ha o wi loy goltinani malaika pindi ɗum ummani on baajol fewti jiɗi wi ko kewi o wi an baajol donkol ngol fottade dow arsi ronki toon jowat naate hinere ma ñaame yaltinini nande fortima e dow ma ha gasi hoore mum yettoyake to ka ɗalla ƴettani o yaare mami tinani e boni ngel baajel ndeke wi ɗon mawni mawni kay ko min o wi mawni ko an o wi aa ɗo wi mawni ko min o jownani faamu ina sarma ko toɗɗiɗi kañum ɗi fof moƴƴi faamu nu yeeƴi banggueji fof ƴewani haydara baajol dongol ngol fottade arti naati e kiningol ina ɗaani pinani ina fawe dow mum ka an haala jaƴƴa ko faamu toɗɗiɗi kañum ɗiɗi fof faamu ndu wi tawi mawnude kay mawni ko min to faamu haalanno jofnani wemto ƴeɗe wi ɗum paw weddi ɗum nder de tawi toon ma won ujunnaji temedde jeeɗiɗi faamu deeƴi toon ma e ngoon en men mbaɗi goɗɗum yiyani hay faamu woto wi tawi mawnude no woni kay mawni ko min hay hun jaɓat Allah itti malayka ne wiya faradu o ya gaɗa helli faama aɗa fembo malayka o ya wujjo malayka telli web
weyli geej o ha laaɓi waɗe hoore banggue leppi banggue memani weyli wefji capanɗe jeeɗiɗi geej goɗɗo waɗe hoore banggue leppaɗi ko wonno e ndiyam e leydi kasi o fate mala goɗɗo wi moɗo janɗa o kayde konngol Allah yedditake tan kono noon Allah yiɗa andi min ko hujje tan yala e leydi Allah wi mbiɗa femmo wiyomi yami adda kujji capanɗe jeeɗiɗi geej gonnoɗi ɗi mi waɗe hoore nda noon banggue leppi banggue leppani wono femmol tomi joni konngol Allah salitaki Allah kayne andi min no potmi mawnude ni geej wawa kam hujjude o jogaki e ndiyam kono hujjam min tawi mawnude kay mawni ko min mala ko fuu o yoole tuuti mum temedde joyi ndum omo lummo e tuuti he on waɗi tan koye juuɗen ƴeew dari gote mi ɗaɗɗo no sirjirno tan temedde joyi ndum omo lummo he omo yaɗa gooɓe tan omo yaha marta won koye juuɗe tan e ƴeew temedde joyi ndungu timmi Allah ne ƴeewda mala ko an a wallata kam mi tampi koyɗe ngala ɗo dari less somi lumbima ala ɗo jofoytu mi yari koye haɓe maytoyi duuɓi temedde joyi malayka o waɗini mana enen nangi mo suuti mo faari mo dow malayka o wimo ko mbiɗa o wi ko an mawni malayka o wi ala caggal Allah mawni ko Allah caggal Allah mawni ko min Allah wi sa wiyano noon nane mi holluma ka anda mawni ko Allah saɗa yiɗi mawnude gonta koye mawɗo saɗa yiɗi sabde lamɗam gonta koɗo safi saɗa yiɗi welde gonta ko weldi ɗiɗo jeddodiri ɓe jaadi sari ñawde weeɓani hunde fof e aduna batti suukara wi kala ko Allah tagno min ɓuuri welde ndumri wi kala ko Allah tagno min ɓuuri welde hol ñawo kala ko Allah tagno jumri ɓuuri welde kam wi noon batti haali dalil suukara wi ala fof o min ɓuuri welde batti haali dalil ɓe jeeya kote neɗɗo ɓe mbi kala ko Allah tagno am ɓuuri welde ɓe ko mettortoɓe ko ɗemɗe kono mbawa haalde an kam ko jiiɗa koɗo wawi haalde min mbaddima e Allah hoole amen ɓurɗo welde ƴeew min o waɗi ni o lobɓi jumri ndi o lemƴi ndi ha juuti o yi aɗa sabi sukade sukade min kasi mi anti memede min tawde ko min sabi toon aba kadi kasi tawde kisa ko min sabi toon min kam a loɓota komi a tampina han kadi kasi ko noon tawi o kadi on saɗa yiɗi tiide daroɗa koɗo tiid tawi balaji umuɗum fuutinde o jooɗodi e fuutankoɓe omo bakko o yi laamuji fotomi jeeyaka hen lefelam fof ko éliman gueɗo ko guesel tokosel takki koye halwar guerle guertoɗe fof ina mbawi ɗum fijirde hay hunde ala ko nafata mare bande en ma ya laaɓa keddoɗa mawɗum mbiyeɗa éliman gueɗo ɗum ala ko nafata wona lefol jiida e joom leppi en jiida e ɓiɓɓe jowa en kono o wi Allah walli kam noon mi noddi ɓi éliman ari mi noddi ɓi almami ari mi noddi ɓi tafsiru ari mi noddi ɓi alpha nootima mi noddi ɓi arɗo ari mi noddi ɓi jagaraf ari mi noddi ɓi satigi mi noddi tanum kamalem mi noddi ɓi jaltaɓe mi noddi ɓi farba mi noddi ɓi farmbal mi noddi leppi aduna foof jarno nooti mamami farba nooti mamami maaba nooti mamami mi noddi jarafuji ngari nooti mamami joom leydi en holko waɗi ni somi ala lefol woto ɓe kaawi yoɓe kaawi ko Allah Allah ƴeewi leydi mum ndi kam tagin tottode ɓurde hen tiidde o wi ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o yamiri malaikaji gati ɗon ujunnaji temedde jeeɗiɗi métre jettaki ndiyam o wi o darnu hen mir tata darna hen jamdi fondement kaaƴe ciment en dur dari dow hende ilame toɓo liɓata koye on mir ko Cheikh Tidiane tocconde woni nelaɗo mir koɓe portemantu peñimi koye on mir dariɗo e nden tocconde kala ko ligguey am billahi mami naw mami yawti koye comportement tan kono kala ko santi am mi nawat ayi ndeke noon o holli en tawɗo o wona tocconde nde o wona mir o holli en de ko portement woɗan ɗo peñi enen gueɗel ina tardini en holko gueɗel tardingel en ko jimowo goɗɗo wi arbaatun mohlikatun lil qawmi ana wa nahnu summa abi wa jaddi gueɗe nayyi koko halkata yimɓe holɗen minen babam tanam ɗum koko halkata koko tardinta
نلال صلى الله تعالى عليه وسلم ويكون ابن يومك واكتسب أدبا won bi hande ma yilo nedi yani ndar ganda sa hebi dum gayni kun ibnu mansi won kala mo bela yon bamma ina sel sa fewani hay gori damo jibini sa fewi mon fof yonde minen jidi minen koddi hayto asko mon mojani yowndi o ko catti dido dum woni bieten so biddo moddi ko biddo fondeni so boni hay godi dado say ko modul fuuti so weli Allah e nelaɗo mum mana min jooɗima yeeso alhaji saydou nouri sey kumarol fouti mbimi ceerno min e aali dey komin dugduɓe woy ko woni mbimi aali wi so Allah welama mo yiɗi salo woy ɗum kaya wawa ɗum yeddude a wawa ɗum yittude mbimi won ko carhintumen o yol ɗum mbimi so weli Allah ala calotoɗo saabu calotono ɗo jamnotu ɗum yo ya ɗum ko haala jinneji en keddima e ka so Allah jaɓimo yiɗi salo suwa jaɓ so Allah hokkima simtima suwa toto wona gonka la hankkadi fof ma moƴƴat tawi Umarul Fuuti ala kulli haalin o jibina koye Fuuta o mawni koye Fuuta o jangi koye Fuuta o nehi koye Fuuta o tawani Fuuta no woni heferde hay goto tumnani Fuuta o fuɗɗani toon duɗal o fuɗɗani toon jama o fuɗɗani toon tuman la wodani hakkude Bakkele Tambacounda jama ko tawi ko Madidi la to wona ɗo wonno lebbi jeegomi hoore fonde leegal seɓɓe ala no jama juuloytuno ko jama Alpha Amar Sidi Bousso ɓen ɗo jibbi ɗumen jama ha joni ka annan ɗon ko heddi ko tawi ko tawi Fuuta ko jamaji e jumaji saabu l'islam Fuuta heccimu si en ƴeewi zahiran l'islam Fuuta heccimu enen daɗi ene duwi e diine l'islam ko duuɓi capantati pawɗi seeɗa heewani Cheikh Oumar ne jibinte tawi fergo nelaɗo heeɓi duuɓi ujunere e duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi sappo e ɗiɗi ko nden jibina o wawa addude l'islam Fuuta o waddani kono noon ko mo jaddidde won ko hesɗitini holko o hesɗitini sonno ko pikkir o watti ƴiiƴam e leñol ngol o darjini eno safni eno mawni eno yonni eno waɗi en couleur kala no goto men yeehi wiye ko Fuutanke so wiyama ko Fuutanke ɓe mbiye ko bandum Umarul Fuuti hankkadi safa moƴƴa yooɗa daña martaba kono noon Fuuta annabi Ibrahima alayhi salam Allah hokkimo ko ɓiɓɓe njoyo hen goto wiyete ko Ismaila ko annabi nelaɗo Allah kadi garaduji ɗiɗi jogui ko Allah ko nabiyun mursalun hen goto wiyete ko Ishaqa ko nabiyun mursalun annabi nelaɗo garaduji ɗiɗi jogui to Allah heddiɗo gona annabaɓe gona nelaɗo ko waliyaɓe Allah o wiyete ko Madyana o wiyete ko Madain koɓe waliyaɓe Allah kono so annabaɓe ndendino eɓe mbajotono ɗumen ɓiɗɗo jayaɓijo o wiyete ko ɓurti on ko debbo ko on jibini Fuuta ɗa koyngal windirte ko on honno Baytullah no Jérusalem sa yiɗi mbiya leydi Filastine ɗo haɓete joni ni yiiɗo heɓde hoore mum heɓani on ko ɗon wonno debbo o wiyete ko ɓurti kanko jibini Fuuta o kanko jibini Ooro ɗum woni Fuuta Tooro ko hen Fuutankoɓe jalti ko ni Cheikh Oumar wi e lettere makko mo joguiɗen ɗo o mo windino e jaatoji Fuutankoɓe fof ummi koye annabi Ibrahima ko goto hen jaati fof ene wawi waade fof so Allah jaɓima dañ timmore moƴƴere so tawi ina maya aljanna o wi adduno en Afrique tan ko fellude jihaji so wona men jampiɗo ruti caggal ɗum ko watu wonande en aduna e lakara
وجبنا كورو إنوي هالوار woni mana koye département Podor woni koye arrondissement Ndioum hakkunde mum e Ndioum ko kiloji metre jeetati e nder jiknaɓe makko ɗiɗo biyeteɗo ceerno Saydou Antoumane Tall yettete e biyeteɗo sokhna Adama Aïssa Tall yettete nene makko e bammakko fof ko Tallɓe sabu ko Samba Ali Moutar e Demba Ali Moutar ñiidi yumma e baaba bamma ko yalte o nene makko yalte o ɗiɗi fof ko Tall omo jiidi e camɓe omo jiidi e liiduɓe ɗon e wuure he o wala ɗon lefol e jaate e nder halwar ko caamo tirata tabalde jeeyata wuuro ngo e nder halwar ko liidu fiilete lefol ardoto jama ka ndeke noon so neɗɗo wonani joom wuuro wonani éliman jama haydara wonani ko mbinoɗen nani Cheikh Oumar sargal nelaɗo Allah ina yaara e ujunere duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi sappo e ɗiɗi Fergo Issa ko 1796 o jibina kanko Cheikh Alaji Oumarul Fouti e hoddiro Allah e nelaɗo mum o yeehi leyɗele capanɗe jeeɗiɗi e leyɗele jeeɗiɗi o jangi fannuji capanɗe jeeɗiɗi e fannuji jeeɗiɗi o huñima defte temedde ɗiɗi so cumama walla so joolama on wawi wattude no worno e hoddiro Allah o haɓama golwole temedde ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum koto banggue mana fetel e silama o waajima duuɓi capantati o tarbinima e makka duuɓi tati to sari Mouhamadoul Ghali o wallifima e defte ko jiiɗen nogas e goho ɗen ganduɗen jiiɗen ko heddi ko en keɓaɗi omo wirdanno wirduji capanɗe jeeɗiɗi e wirduji nayyi suba kay kikiɗi te hay hunde bonnano e dewe makko Allah fof en mbaɗi e deftere mballifi en nde kanko Cheikh Oumarul Fouti ardotonoɓe konu makko ko temedere e worɓe sappo mawɓe fuutankoɓe hay goto goɗɗo jillaɗi hen mo wona fuutanke kanko Cheikh Oumarul Fouti o ɗacci ɓiɓɓe capanɗe joyo wuurɓe nogas e jeegomo debbo nogas e nayo gorko goto hen fof inde mum no wiyetede jibina ene maayi nde ɗo leeli en mbaɗi e deftere he ma yaltuto Allah haaji ɓeydo yaaji e andede kanko Cheikh Oumarul Fouti mbiɗen o jibina koye halwar o jangi Qur'ana koye halwar duuɓi joyi o naari jangi e nder duuɓi jeeɗiɗi o jofdini Qur'ana o reeni Bakara bira binnasi e hoddiro Allah e ɗemɗe jeeɗiɗi ɗe Qur'ana jippe mum qira'atu sab'iyya goowaɗe gandaɗe ɗe taw o wawi ɗum wondude e tajwid e sellude ɗemgal e kala kono saate hen e nder duuɓi jeeɗiɗi o jangi ɗon dolno nden ɗon to men ko adorade Lahdari Asmawi Ibnu Rusd ɓen kewno nden Arisala ɓen kewno nden to meɗen mana ha joni deftere tawhid tokotere ina wiye Suleymi o immi toon ɗe defte fof nden kayitaji ngala jangguete koye alluji o feewi Pirsaña Khour bamma ko e hoore mum jangi ɗon jeeya koye almuɓe Pirsaña Khour o jangi Pirsaña Khour ɗon o ɓaari alluwal saria ɗon fuɗɗi waddede gotele kawisaji tokosi hono ko winda e deftere ko wona daari wona tindi ko ɗon o jooɗi omo refto bindi makko Khalil omo waɗe alluwal omo wonde e musidɗo makko ina wiye Moodi Mamadou Alim jeeya ko Fuuta Jallow eɓe defto e sara wuuro eɓe janga eɓe kuccidi banggue hirnangue ndeke guite makko ina damal galle mabɓe halwar nene makko yaltini gawri no una fayi nder suudu ƴeewde ñorgo walla tami mbewa feewe wowru ndu o waɗi alluwal makko o willi musidɗo makko no Fuuta o wi Cheikh Oumar ko ndiwata ko o waɗɗi oy kono ba yeeyi ndeka on ko poto makko
ko ɗon o jangi o gayni ɗon fiqhu ɗon o jangi luha ɗon o jangi nahu ɗon o jangi sarf ɗon o jangi balagha ɗon o jangi bayan ɗon o jangi badiye ɗon o jangi ma'ani ɗon o jangi ko wiyete seer ɗon o jangi ko wiyete siyar ɗon o jangi ilmul hisab ɗon o jangi ilmul nujum ɗon o jangi nazmul istiara ɗon o jangi tafsir qur'an ɗon o jangi hadis annabi sallllahu taala alayhi wa sallam ɗiɗo fannuji sappo e joyyi an e ganduɗo holluma no nannirtede yalkete sa jaggi haatu mere nde anda nawma haato mere joƴƴinma ɗo sayko naate leydi Fuuta Jalon ina waɗa tarbiya ina yiilo ilmul asrar ma mana ilmul asrar kullu ma gaba anka fa huwa sirrun kala ko wirnima ɗum ko sirru heewi ko jahanɗa ñallagila subaka ha yiira timowo weddo ceede wiya cafromo o ñawo onon koddi banggue galle moon hirnage walla funnage sa yi tawa ko gonga walla neɗɗo waɗanma istihara wiya cellinoma ɗum walla kumto haaju ma ko wuuro mon woni ɗum woni lasara hunduma gaba anka kala ko wirnima ɗum ko sirrun koko suuɗi o naati e ladde o jaɓi wonde almudo o jaɓi tarbinade omo janga sirru e lasrar ha Allah hoddiri yo halji ɗum ko Allah feccatnomo hen hay goto wawa gaynude gandal kono ko Allah feccatnomo hen ko timmi Cheikh Oumar e hoddiro Allah e nelaɗo mum omo yaara e duuɓi nogasi joyyi o suwata o jaggu wirdu Tijani o jaggani hay wotu o felliti ɓuule e ɓernde makko ko yo wallawol hoore makko o rendini ayejo Qur'ana o rendini hadiseje nelaɗo o rendini duwawuji o pare o windi ha gati mo jogori wadde lawol hoore makko innere ɗum umari taw joftani hay goto nden jaggani hay goto o yi nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam e nokku e nder Fuuta Jalon biyeteɗo Juntu Burumba wuro no wiye Leeluma o yi annabi sallllahu taala alayhi wa sallam e gite hoore makko ɗe nelaɗo Allah wimo Cheikh Oumarul Fouti holko jiɗɗa wadde o yi lawol o yi inniraɗo o yi umari o yi aha kay ko gonga hadi seeɗa ƴettuɗa ɗe ko ɗe gonga ko ƴettuɗa e ayeje ko gonga ko mbaɗɗa ko feewi sa waɗi lawol kongol gonga lawol ngol mareɓe a dañi fulla mum a dañi fayida mum a dañi neɗɗagu mum sa waɗi ma dañ almuɓe ha hewate lawol ngol mareɓe ma dañ almuɓe ma dañ hen martaba kono sa jaɓino min lammareji ya rasulallah anta abi wa ummi an woni nene woni baba o wi laabiɗi Allah yamirnomi yomi won garanti mumen tuggude e baba adama ha Allah ɗo wute ɗi gasi mi lamma ɗum reedu joni wadde lawol a dañi fulla mum e fayida mum a dañi neɗɗagu mum a dañi martaba mum sa waɗi lawol ngol mangol won gonga te ma rewe ma dañ almuɓe ma dañ martaba kono so accident yaltoyi en janggo an hofoto yawmal qiyamata yeeso Allah ɗa ñawde tawde an addi kesu ya rasulallah anta abi wa ummi nelaɗo wimo ɗum noon laaɓi mbannomi garanti ɗi suuɓi hen goto o wi anta abi wa ummi nelaɗo wi ko jiɗɗa o wi ayeji cumnomi ɗe mi woppi hadiseji cumnomi ɗe mi woppi dowuji cumnomi ɗi mi woppi gandalame neɗɗagam mi woppi ɓingu moƴƴagam e fayidam mi woppi ko nangunomi ko mi acci ko mbiɗa yomi suɓo koɗe mi suɓaki mi wonta suɓo anta abi wa ummi an woni nene woni baba kala ko mbiɗami ko ɗum nelaɗo Allah wimo ɗum noon laabi Allah yamirnomi yomi noon garanti mumen ɗi ha yawmal qiyamati gila adama ha Allah ɗo wute ko laabi gandal ko silsil ceen hinere adande nde ceen waɗi ko longɗi longdu adandu ndu ko baba adama jogui hen longdu wattindu ndu woni koye junggo asrafil ɗum noon gandal gasani kala mbiɗo gandal gasi haalani konka gasani istinbad nan ɗon ijtihad nan ɗon iyas nan hakkille nan ɗon Cheikh Oumarul Fouti o wi
mi labota ko haydara mi subota ko haydara kala ko labani ɗami ko ɗum nelaɗo wimo ɗum noon laaɓi gonnomi garanti mumen ɗi tuggude e baba adama ha allahde wutte haqiqa kanƴi fof ɓuuri moƴƴude ɓuuri fewde ɓuuri jogade martaba kongol nokkunomi tanam biyeteɗo seydi ahmada bun mahamada buni salimi tisani ngol de ɓuuri moƴƴude sayi kumar wi wadde haal ko mbiɗa oyi naate ngol oyi ko an yamiri o yaa o wi wadde an hokkimi wirdu won naati e laawol tisane nelaɗo Allah wimo mbiɗa hokkuma hen sanɗi goto sa jaɓi wonde almuɗo Cheikh Tidiane jaɓa wonde ceerno ma daña martaba almuɗo daña gueɗal almuɗo sa daɓi wonde almuɗo e laawol ya nodditinaki hen ceernagu kala ko dañannoɗa sa waɗi laawol hoore ma ko wonanno toon martaba ma fof ma daña maggol kono sanɗi ma jaɓa wonde almuɗo ومن يدعي كسبا وسرا وولاية ومسيقة يموت على سوء ختمتي كلام نودتني ولياغل ولا نودتي شيرناغل ولا نودتي ولاية ولا نودتي هوندك على يمون فير بونو بداي ليغي ما دي ما الله ما يتا كو بوندي تيمودي يو الله دندو enen ko Cheikh Tidiane haali dum e demgal nelaado Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o wi sa naati magola jabi wonde almudu Cheikh Umarul Fouti Cheikh Tidiane subaka mo yaltata aduna ina hawri subaka alkhamis sappo jeeɗiɗi lewru wiyetedu sawwal fergo nelaɗo Allah ne yaara duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi e duuɓi capantati kanko Cheikh Tidiane omo yaara duuɓi capanɗe jeetati mankuɗi balɗe tati o juuli subaka o gayni ñalawma o ko alkhamis o wirdi o gayni o noddi ndiyam o yari o fooɗi tagaro werti o ɓorni daneji o forti o huccidi funnange o suddi wudere makko o deeƴi almuudo makko ina wiye darir ko gumɗo o arano jama subaka ñande hen o mi galle makko wa yawi damal jama he o fokke leydi o nuuki yimɓeɓe ndiiri paye makko mbimo Cheikh Tidiane waali ko jooɗade ina yewtida e amen Allah wi nelaɗo Allah wi ina haalata min kawisaji joni min juuli min birdi o waɗi habaru makko o gayni o namnima ndiyam seeɗa o yari o moni leli on focci on fofto hokku needi ɗum woni raffatu lisbahi badata hajjudi moƴƴande subaka ɓawo walde jooɗade hay hunde faɗɗani ɗum welde o wiɓe Cheikh Tidiane maayi ɓe mbimane ga kangat minen makko mbaldo moni leli min jiya poofali makko joni o moni deyi o wi jaafoɗe kam min de nanmi koto alimul larwaha pitali ina nduwodira ina mbiya en malama pitani Cheikh Tidiane ari Allah min de ko ɗum wullimi te ko gum o arano jama ɓe ngari ɓe maklidi Cheikh ɓe tawi nde ko hawre lajam capanɗe jeeɗiɗo gorko dongonno ɗon ɓe ƴeftimo ɓe donki umminde capantato neɗɗo nodda yantin woni temedere gorko timmuɗo ɓe ƴeftimo ɓe donki umminde Seydi Ahmad bun Mahamad Tijani gorgol makko wiyama baɗi ko debbo ina wuuri he ɓe noddu ɗum o ari o yippiri yeeso ngo tawi tigui ko maayi o tuwe nowno makko o yaa jaam Seydi Ahmad Tijani nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam wi kam defanima almudo ma no way foof ma mayde l'islam e liman nelaɗo wi kam defanima ɓuuri ala yawmal qiyamati so wona arsi koye less arsi ɓe gonata nelaɗo Allah defanima wima almuɓe ma yawmal qiyamati yimɓe sono gone hasbode no gone tampere e namnade pesgol golle moƴƴe bonde kamɓe liggueyaji mabɓe ko tati ñamde ɓesnoje aljanna e yarde ndiyam kawsare feɗɗinde boomi aljannaji nelaɗo Allah defanima wima arsi wima mana ha joni siraɗi ene yawtiri e duuɓi joyyi woni hen lebbi joyyi woni hen balɗe joyyi woni hen jogdu puccu woni hen yaadu sagata woni hen weddande ɗodde woni hen majangu yitere yewtoɓe majangu yitere ɓe ko almuɓe ma ɓuuri ɓen yawde so jarata koyɗe jawtata koye dew kayceji malaikaji nelaɗo Allah defanima wima almuma fof koɗayta ko aljanna elle yino ɓurɗo towde cikka sa mayi tan nelaɗo yalti ko wi noon la yaltani hen ƴette ɗum woni lahuddaman ha ndeno mo yilano en hunde ɓe ƴetti o jaɓiyade o yeehi Seydi Ahmad Tijani ñande Allah haaji o wirni o ɗacci ujunnaje temedere ujunnaje nogasi ujunnaje nayo yiyoɓe nelaɗo Allah tawa ɗanaki tawa saytanago ala hen mernade ala hen mi yi komi yiyani ala hen la ujunnaje temedere ujunnaje nogasi ujunnaje nayo yiyoɓe nelaɗo Allah tawa ɗanaki
ونياجي مدوم ها يوم القيامة كلا هن ماي دو هادي مو بيد تانجل جبنام ونين ماي بي ونين وول بجوني ونين توا جبنيد ولا سيكو كو ماودو ووتي ولا سيكو كو ماودو ريت ولا سيكو جودو واري ولا سيكو بوتو كورس ولا سيكو بالو ويتو ولا جامودي لا جوم na wawi wonde joom pantalon ina wawi wonde piyo mbaggu ina wawi wonde piyo hoddu ina wawi wonde piyo buuba ina wawi wonde piyo mbaɗowo carte ina wawi wonde jooɗiɗo bureau ina wawi wonde gonɗo jeere ina wawi wonde ndemowo ina wawi wonde miskino Allah ina wawi wonde juulowo e biddowo ina wona boroɗo ina wona mana ha joni kaara siri ina wona ɓalejo ina wona boɗejo ina wona ñawɗo ina wona celluɗo ina wona ɓi moƴƴo ina wona ɓi bolle puyɗe yuutawol maride wol murid ina hokke ɗum ɗoftiɗo ne hokke ɗum candallo ngal damal ko gila baba adama ha madi mangal ngal noon ko tugge nelaɗo haaɗi koye Cheikh Tidiane ɗum wiyete khatmiyi Cheikh Tidiane acci ɓe ujunnaje temedere ujunnaje nogas e ujunnaje nayo kono noon ɓe fof no ndinori yiyoɓe nelaɗo Allah tawa ɗanaki o jogui hen tan ko Hammadi o ala hen Samba woni Hammadi makko Ali al Harazimi balli fiɗo Jawahir al Mani o ala hen Samba de holko aɗimo dañde Samba Cheikh Oumar Suwata o jibinede ujunnaje temedere ujunnaje nogas ujunnaje nayo yiyoɓe nelaɗo tawa ɗanaki Hammadi goto jogui hen eɗen gandi kala no jiiɗa e galle hayso ko wiwede sa nani Hammadi tan andu ko afo kala nanɗa Samba andu won mo rewi kala nanɗa Demba ko ɓiɗɗo tata ɓiijo sa nani yero heewi wonde ko nayi walla kodda paate ko caggal yero kala nanɗa Sadio rewi koye funeɓe ko limore inɗe men fof goppirtata ɗum waɗi o dañi hen ko Hammadi mbimi ujunnaje temedere e ujunnaje nogas ujunnaje nayi yiyoɓe nelaɗo Allah tawa ɗanaki kaɗo haala ƴeewoye ɗum e deftere ina wiye surbu safi bi karamil kafi balli fiiɗo deftere nde o wiyete ko Seydil Haadi Lasat o jeeya ko wuron wiye kasa balanka leydi ndi wiyete ko Maghrib waɗi mo walli faade deftere nde o innir ɗum o joginomo naati kalwa ha nelaɗo Allah dari yeeso makko nelaɗo fokkidi wiyanimo haydara ummi o rewe nelaɗo Allah ina yaha juuɗe o wattis nelaɗo yaɓɓiti o nangga koyngal makko o fonno hen o ƴeewa beele foti koyɗe beele woni ɓuddu nelaɗo yeccite makko wima woppi ko adduna ma moosi o yane leydi annore annabi sallallahu alaihi wasallam o fekkori o yi galle makko aljanna nelaɗo wimo ummo o ummi waɗini jungo mum wefti ndiyam aljannaji o ŋaaɓi hunde ko yarnimo o ummi o jooɗi o hooti o walli fi deftere nde o wi surbu safi jaram laaɓɗam bi karamil kaafi e newre teddude sallllahu taala alayhi wa sallam ƴeewo yen nden toon deftere mo woni jeyi wona min haali koko winda Allah e nelaɗo mum hoddiri mbiɗen ujunnaje temedere ujunnaje nogas ujunnaje nayyi Cheikh Tidiane acci ɗon mana ko Hammadi o dañani hen Samba Allah e nelaɗo mum hoddiri o waɗi palel makko jaslari Makka o heeli butali jeeɗɗo waɗi janggore Amadou mawni ko ɓi Oumar Miñam holko joɓotoɗa ɗiɗo butali Makka faade Makka o wi kisanimi hokkima hay ɗiɗo butali Makka Amadou jehen caggal wuuro ɓe jeeyi o fooɗi kayide crayon makko o windi o waɗi li zakari mislu hazzillun sayayni o rondiri nene makko timmi o yi o wi eyi jiyaɓe kanŋe kalis o enen ɗiɗi fof mbattintoɓe soɓe jeeyi deɗalam ngal mi hokkima tawde ko an toppittoɓe min mi yeehi mi hucci Allah o yimɓeɗo ñaaguima noon so guesilam ngel so ñaama woto sokke yo hoɓe tan woto filtude saro nene baba ne mbaɗane gosiyali ne ñaama o yayi o yaha o waɗi noon nde gawal kal gasnoɓe maayi kamɓe takkodiriɓe gotel nene makko e bam makko bamum Cheikh Oumar Mountaga ɗaha o garɗo ɗo mahi ɗum waɗi huɓere waɗi fabion ngaji ne tiime dow mabɓe ha subaka men hande ɗum nan ɗon halwar hoddiro Allah e nelaɗo mum Cheikh Oumar fokkiti ko jamma ko ɓerde mum boni no yarata e ngu cukagu cagatagal kesal keccal e nde yeeyede findini miñi ko ina wiye Aliyu Cheikh ɓenni hono fayi dawme Cheikh Alhaji Umarul Fouti naati to wiyete Tijira naati leydi Tchad Cheikh seeki Libi fayi to wiyete Cameroun Cheikh naati e Niger yoɓɓima e leydi Nigéria Allah hawridini ɗum ɗon e jiyaɗo Allah ina naati e ladde ina hucci e ladde Allah e jeerede kanko wiyete koɗo beelo kanduɗo e wara neede giwtuɗo funnangue garduɗo e yaajede ko Cheikh Alhaji Umarul Fouti ha ndeysan waw ɗum woni Cheikh Alhaji Umarul Fouti nafoore mere gore bandum fuutankoɓe sehil fuutankoɓe koreji fuutankoɓe Allah haaji o naati e nder leydi Nigéria
haade makko yettade capital Sokoto wuro ina wiye Kalwet o tawi ɗon jiyaɓe Allah ɗiɗo jiiduɓe yummay baba Samba e Demba yanoɗo janggana ko mbawi gayni Qur'ana gayni sari heddi ko hodde garti bamumen danno leydi ndi fof gandal bamumen kadi ɓuuri leydi ndi fof risto andi so Allah jolama moƴƴude e almuudo hokkat ɗum ko hirande so tawi almuudo timminani dépense kala human binne joom jawdi ko haali mbiya ɗum gonga goppa gonga Allah sa woopani Allah ni a siforima nafiqe kam kono so hirande timmani ala ko mbawɗa hen so Allah jolama moƴƴude e almuudo hokkat ɗum ko hirande wawa yaltinde gonga jamiragal kewgal won ko woni caggal mum ɓandu suusata hooloto ma heewi ñawdale walla moƴƴi jogitare ɗum no taga ɓerde suusde yaade e yolde almudon sa nani ne jooɗo no feɗɗita gonga no haala no wiya ko ni Allah wi wonko woni e poos mum walla wonko woni e fawrum so wona ɗum haalata konngol less so yi human binne joom jawdi ne waɗa ko wona laawol adda hadiseji dayfeje goppanoɗe wiya ɗum ɗo kay nelaɗo Allah wi ni taw ko cemte ko a maafi mum leppa waaw ko gonga Allah ɗum woni nelaɗo en Cheikh Oumarul Fouti ɓeeɗo ɗiɗo jiimo mbimo baba min jiyama mande moƴƴere de oyi aha yalla moƴƴini yakara mi yakari mum ɓe mbi baabi amen wonno ko joom jawdi joom gandal ina haala gonga ina waɗa respecté leydi ene moƴƴa joni noon min jeeyi jangganago min garti min tawi baba wirnima emin ɗaccunoɗo nayyi e beyi e baali e pucci e gueloɗi e bamɗi min tawanɗo hay gertugal emin ɗaccunoɗo kaŋŋe kalis min tawanɗo hay yabere min garti min gaddi gandal min cuusa haalde ala ɗo min fawi ɗum min goƴa tan kono min dañiri hirande ɗum noon ko gacce gandal Cheikh Oumar wi ko jiɗɗon ɓe mbi min jiyama mande moƴƴere walla min boom natana min haalo andi ɗon noon so tawi wuro fof rendi tugge beelcinde e beelinaɓe ha jabani ha silɓe siwole silla ari wi joni kay bukalla bukma tan elimari jaw alay saago mawnade less guumi kam wota ko haade ala tan wi min hami daña say ko mar gummiɗo guila funde yaade koygal ala ko jogui haydara ɓe mbimo sa yitani min inchallahu no foti fof pecce tan koye hakkude en noddat Amar yani feccene hakkude say ko wi min nani mi jaaɓi yo Allah wallu en naati e cuurel mum waɗi baytul khalwa Allah haaji o heeɓi janngude tan ko 49 yasin wal qur'anil karim al hakim ay nelaɗo no ummi e kaaba tan ina hoota galle mum ndeysan hajun hawo dari dow hayre nde o ummima e hajun laswa tan o ɓeni damal safa o dari dow safa tan ha ɗemgal wi yasin ma jot tan nelaɗo wi tam o ƴeewi yeeso o yiyani o ƴeewi caggal o yiyani o ƴeewi nan o yiyani o ƴeewi ñaam o yiyani o yanana kanko haalde de ma jot te o yiyani e goɗɗo o yanna kanko haalde ɗemgal ngal kala wimo wol qur'anil hakim e woodi qur'ani ñaññaɗo o tiiɗi Allah ne yiɗi haalde siwa kadi wondi Allah yo innaka la minal mursalin an koye nelaɓe jeeɗa mi gaynani woyno kadi ala sirati mustaqim wonɗa kadi koye lawol poccugol ayi 51 Cheikh Oumar heeɓi janngude e simore nde e barke mum ko haalano hen heƴani e windere nde so Allah welama jabade umarji bun jabal koye sahabaɓe nelaɗo wona waɗi koye zalul jilallah jangde makko من يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى وي نلا صلى الله عليه وسلم يوم لبيك وي كو كو دون ko Allah haldu moy wallahi وي marota hoore ma bagar mi dandi fofo ni tan foti ko ngolda fo mayi so mojjere ma heb so bonni ma tamnoda hoore nande qur'an weɓade Seydina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu o ya alhamdulillah rabbil alamin mi meeɗa wadde ko boni mi meeɗa wadde hay goto ko boni gila jibinami mi meeɗa waɗande hay goto ko moƴƴi gila jibinami ɓe wi moyi jaam ina amno ɓe kalan nelaɗo wi Ali ko mbiɗa mata wona tagore en tagore ni o wi wallahi komi tagore oy ko mbiɗa o mbimi miɗa wawi wonude hay goto meeɗa waɗande ko moƴƴi mbiɗa wawi wonude hay goto meeɗa wadde ko boni nelaɗo wi moto pawɗa ɗum
wana annabi denaɗo ka neɗɗo tan mata ko Allah haali ko wona somma haalni on ko Allah haali moon jam ɓe mbi eyi o beele Allah wiyani womana mina salihan fali nafsi mo golli ko moƴƴi fof ko hoore mo gollani oya o Allah wiyani womana safa aleyha mo golli bonande kadi ko kañum mo yewi gasi ala mo waɗanmi ko moƴƴi haydara hooram tan mbaɗanmi hay goto waɗani ko boƴi mban fof mi ko affaire am ɗum ko ni so Allah welama nande nana so welaka ndimda ha yewa hay hun nafata sey ko Alaaji Umarul Fuuti e woddiro Allah o naati halwa o caɓannayi goo Yasin o yi haati fulaaji hollimo no jawdi woni o felliti ɗanade o fino yalti kalwa balɗe jeetati timmani kalwa balɗe tati kalwa balɗe sappo e joyyi wonko joloɗa ma aɗa jola boluji tawojima toon ɗi ne beeli no feewi ka bayruɗo ɗi dañji aɗa jola ha mbatta e ɓandu ma seeɗa ƴiyam walla mana leloɗa ha ɓooya ndeke kurus sami ɗanoɗa jeeya rawandu wirto ne ya mbiya hatim jimi hanke o wona ni ɗantoɗa jeeya gadata mbiya ala wona ɗum ɗantoɗa jeeya gorondi mbiya wona ɗum ɗum fof ko kurtu kurtu so Allah welama tan raɓɓiɗa fayida bolle tawi ko Alaaji Umarul Fuuti waaji ɓe pino noddiɓe ɓe ngari ɓe mbi ceerna yaawi yaltude koye woye mbaɗa jikkeji mon mboɗani hen ɓe mbi nomin joguino anni e moƴƴo e ma hanki noon ha joni o ɗum noon bisimillahi suudu bammon wonanno suudu naggam e galle he oɗon gandi ɓe mbi a kayri woni hakkude kuɓeje ɗe oɗon mbawini helde ɓe mbiya mema leydi ɓe cikkitaɓe ɓe keeli suudu ha memi leydi o ƴeewe koñ bange funnangue gate ɗon métre ji ɗi ɓe gati métre ji ɗiɗi ɓe jaltini tan kono jelle ɗin somira haalis gurdu danejo ɓe dajji talko duuɓe tawi toon kayit inɗe mabɓe ɗiɗi hen babiraɗo o yimi naati halwa Allah hokki kam ko dokkanomi gasi Allah holli kam ɗum ha gasi mi andi gonɗon koye ladde mi yiiɗa bonnude jangde moon gar toon mbiɗa andi joni soko tawi mi yeehi ɗo on gartani toɗo ɓe ɓaɗo li zakari mislo hasillun so yani ujratul qasim yo ara wata ko cire jawdi moon nawate on gartani ten yiiɗa ɗum jeeyi min nayi be baale gueloɗi ha laaɓi haydara mi heddani sottude ɗum yawtani ha yimɓe mbi komi kangaɗo fof mbattumi kanŋe kalis nane wakande nokku naggam e galle he so on gasi moon tawto mi winda e kayi ɓe gasi aɓe kepti ɓe jaltiɗe wakande ɓe tiimi e kanŋe kalis kamɓe tan Allah inelaɗo mi Cheikh Oumar ɓe mbi nodden Amar yani feccen ɗum e hakkude Cheikh Oumar wi bandiraɓam mi yaafi moon ɓe mbi ala min gondi a yatama pecce no wiya ala haati fuɗa haqqi kolluɗomiɗo jawdi moon woni o haala ni kam jooɓaram kadi woni ko yesso salli ala Mouhammad wona mini moɗon tawi ko Alaaji Umarul Fuuti nafoore mere ɓoram ay Cheikh Oumar Cheikh Oumar fokkiti yawti yeeso naati leydi Nigéria o tawi leydi ndi biyeteɗo ceerno Ousmane Fodia yettete ko Demba ko ibnu Ahmadou bun Mouhammadou bun Abdoullahi bun Souleymana bun Djibi bun Mouhammadou Gourɗo bun Mouhammadou Tataɓo tanum ceerno mo Lombol honno ko ɗo e hoji liwre wuuro Dawouda Jalika ina wiye ceerno joni on ummi ko fummi haara Dembuɓe mo fummi haara Dembuɓe o on ummi ko Jama Alwali kanko naade leydi e 11e siècle omo yaha Ousmane noon jibina koye nder leydi Nigéria omo yaara duuɓi 39 o nanni million ngaji 37 e diine l'islam kanko adi Cheikh Oumar fellude jeeyade kanko ƴetti drapeau makko tuggude e maayo wiyetengo maayel Njobbo drapeau makko tuggi ɗon haw hawti e drapeau nelaɗalla Nil Misra kanko jeyi ngun laamu Cheikh Oumar ari ƴetti maayel Njobbo ha yetti maayel Falleme lammum ha ɗon ceerno Souleymane Baal ari ƴetti maayel Falleme ha yetti mana tulde Dagana duuɓi ujunere e duuɓi temedere e duuɓi 50 ko haal Pulaar en laami leyɗele Afrique ɗe empire uji nogase goho tawi tuuba koɓe cuwata warde so wiyama tugalori hetti jaggal ɗum ko joni heewi ujunere e temedere e duuɓi 50 laamuji nogas e goho tuuba koɓe wiyata empire ko adin tuuba koɓe garta e leydi
Cheikh Oumar tawi oɗo jiyaɗo Allah golli ɗeɗo golle liggima o liggey tawi lamɗo Makka jontaɗo e on saaha nden ko sarifaɓe jeyata no wiye Abbas windimo lettere kanko Ousmane Fodi e dem wi nelaɗo Allah wi noon jogui halifaɓe 12 hen 10 goni koye leydi arabe ɓe jalti kamɓe fof ɓe maayi ɗiɗo ɓe goni ko leydi Afrique emin janna ko an woni hen goto oya noon min jii sifa mumi inde mum kono suwar on jebbilima délégation mum garɗo yaari ko koppi e lelde ha yetti délégation gumminoɗo Asira ko noon wi délégation gumminoɗo Kuwayti ko noon wi délégation gumminoɗo Yaman ko noon wi délégation gummiɗo Misra ko noon wi délégation gummiɗo e leyɗele arabe ɓe ɗum ndiɗo garɗo fof sujjata leydi wona e ramde koppi ha yetto Ousmane no jooɗiɗo ferliɗo jogui ko boleru 3 métre juuteni boleru o anda e leydi he daɓɓoy jol kala peñƴol boleru ndu a diccoto e leydi jaara ngaari ha jettoɗa Allah e nelaɗo mum haaji 3 sagata woni jungo makko ñaamu on fof ne jogui gueɗe 3 gawal e silama e fete 3 sagata woni jungo makko nano on fof ne jogui gueɗe 3 gawal e silama e fete on 1jeegomo gorko peccita ɗum 3 métre ha jettoɗamo ɗo ferliɗo o meeɗa ummanade neɗɗo o meeɗa dillande hay goto ruwa fo e lamɗo e sarife moɗɗo garɗo ma dicco o yaara koppi ha yetto jebbiloɗo makko ɗum omo yaara duuɓi 34 ko halpulaar ɓi halpulaar pullo Cheikh Oumar naati e wuuro he siftori maqamatul haruri wino sa ari e wuuro ka koɗo yiilo e joom leydi ndi takkoɗa e mum calmina ɗum kolla ɗum ka koɗaɗen jippi galle kaari janggo jaam so hunde keewi ɓe jiiɗi fawde koɗo joom wuuro ngo jingan ma wiya ala o salmini noon o windi o yomo yiiɗi yiide laamu ngu o salmina ɗum ɓe mbiyoma ñagoɗa o jas o ñaggi o jas o rokka o wiya ñalawma naggam subaka ngara Cheikh Oumarul Fouti Allah e nelaɗo mum hoddiri o ari beyata yomo wonde Aliyu Miñiko o darima e damal boleru ndu 3 sagata jungo ñaamo 3 sagata jungo nano kono wona ujunere gorko ina daari caggal moni hen fof so fini subaka loototo salli go wondi ne jalata hande ha nangue muta koye tikkere wondi ko wiya fof ɗum waɗata ko joom ñakko wobata o werli fof fiyat naɗo fof koyɗe gona koye signude ha Cheikh Oumar feeñe boleru ndu wutte fele tour tuuba leppi paɗe taj kula fewniraɗe tekke hoore mere kurus murtode gurtiraɗo ɓokko ala mo wondi so wona Aliyu Miñiko jogii ko nguru e deftere kamile e alluwal ni bagage maɓɓe foti o jogii ko faandu ndiyam heen ɓe jarata heen ɓe calliginto omo wakki o yooɗano farnaki fuutanke men hono wayno gaynako ummiɗo ladde o feeñi e boleru ndu 3 métre o fuɗɗima gaynude hen 1 métre Ousmane Fodi dem no wimo gueɗe sot kam tan jogii droit ƴewde koɗo garowo o bismoɗum ndeke Allah haaji o yiimo ƴeewimo no feewi o wi giɗɗo wonno ɗo o yehi 2 métre o hawre Cheikh Oumarul Fouti o urnimo oga banggue o urnimo oga banggue o ɓuuci hakkude hoore makko o fooɗimo nangge junngo addi mo haw joɗɗini e sajade makko yo jooɗe leydi e yeeso wi ko biyeteɗo Ruwa Mouhamadou Bello on woni afo makko arabe mbiyata waliyul aadi on waɗa baya so maayi kañum lomtoto leydi ndi ina jooɗe sara makko heesi Allah haaji o bismi Cheikh Oumar hono jippiɗa galle kaari o wi janggo minne moɗo bismima e galla me o wi mi jaɓi Cheikh Oumar hooti yeehi ha jamma Ousmane Fodi a fayi suudu mum Amadou Bello afo o tawi mo ɗon tawi deeƴi o wi baaba o wi nam o wi anda hersini kam dey handa fawi kam gacce de handa bonni martabam de handa tellini kam e hakkude aduna handa waɗani kam cimtol gacce ngomi wonta yejjitami maayo mana oɗo joom wutte fele tour tuuba leppi paɗe taƴ kula pewniraɗe tekke ala kufni ala fulla ala fayida garɗo ɗo fof arabe e sarif e moƴƴo ma lelo e leydi raman ma ha yetto coynoɗa ɗum guel cukoyel keccel wonani hay kodde ma
ndira ha do waɗa falyo ɗum aɗa jaɓɓo ɗum a bonni marta ma jara mbiɗa andi tugalor wi neɗɗo ko bonɗo mbiɗa andi a miiji tan o ummi ko Fuuta tan inde ɓernde ma hooti Fuuta baba hersini kam hande oy ɓiɗɗo a gayni dugge oy a oy minne wonko jinmami seeɗa haalande ɓinguelam hoddiro Allah e nelaɗo mum hoddiri nde o gayni temedere métere o naati hakkude batu ni ƴewmi hoore nde jaadume e hoore nde amin taƴi asamanuji jeeɗiɗi jaadume e hoore nde amin mirti ars jaadume e hoore nde amin mirti kursi jaadume e hoore nde amin ngari sidratul muntaha o en daha jannatul ma'wa waɗi ɗum wiyeede sidratul muntaha jaaɓi ha tirde ko ɗon pittali waliyaɓe Allah kaɗal ko ɗon pittali rijalullahi en kaɗal ɗum waɗi wiyeede sidratul muntaha jaaɓi ha tirde annabaɓe ɗon kaɗal nelaɗo nde ari diwti ɗon ya andi ha sabagal taƴimaji goɗɗe sappo ɗum o daɗiri annabaɓe e nda jannatul ma'wa to banggue nano lecciti sidratul muntaha waɗi ɗum wiyeede jannatul ma'wa hawayi adama ɗon konno kana yawiyani ilayha walla ko jibril e mikail ɗon gonno ani ko mbi tafasirul qur'an o wi o jaadume hoore makko amin jetti sidratul muntaha hoore nde ɓenni min ko ɗon guitam kaƴ oye duttimi ñippum guiɗam ƴewmi koyɗe ɗe min jaadi ha koyɗe ɗe birti leyɗele jeeɗiɗi koyɗe ɗe birti goroni ndodiri leyɗele jeeɗiɗi min ɓenni hamin jetti mana hayre rondi nde gorondi min ƴenni hamin jetti mana hayre nde fawi koye dow lingu ndeke lingu lumboto koye maayo ndeke maayo ngo fawi koye hendu ɗon guitam kaaɗi koyɗe ɗe ɓenni gandumi ko jol pelli momi ummanade oy baba ko noon wayi o ya o sen pini enen kala ummoɗen ko malaɓi tawi ko Alhaji Umarul Fuuti janggo mum wari to Cheikh Ousmane Fodi e Dem o salmodiri e mum bismimo joƴƴinimo e galle he balɗe jeeɗiɗi ne hottamo ne moƴƴa e makko balɗe jeeɗiɗi e timmi o wi Cheikh Ousmane hot galle jaadigi ma ami sohluma o hooti o noddi ɓiɗɗo o oɗo mo jiiɗa o fayi ko funnangue o ha joytu gasal makko o tawata min komi wuurani tawata komi mayiri so arti mbiɗa haalanma balɗe jeeɗiɗi nanggumomi ɗo ɗe mi ñaaguima Allah wattani kam ɗum duuɓi jeeɗiɗi somo wela so metta so arima o tarde ɗo duuɓi jeeɗiɗi jamma fo Allah wattani kam ɗum hitande so arti noon wat feere ƴiƴam men e ƴiƴam makko jillodira dokkamo debbo o resa ƴiƴam men jillodira te kadi o wonta esi eɗen joguino ɗo lobbuli yen keɓano lewtude ɗum e leydi he saabu bonde e hewde joguitaɗi nelamo toon o wawa salade ɗo yeeyi fof ma Allah wuddi tan toon tawi ko mbaɗa waɗi stage jihadi kadi mum artude tawi ko Alhaji Umarul Fuuti ɗon mawɗo ɓaadiji leydi ndi itti ɓiyum debbo ne wiye Nene Satru hokkimo o adi resde o jibini laamiɗo julɗo o yaade mum Makka o yaade mum Misra o yaade mum Baytal Muqaddas o e Aliyu miñiko e hoddira Allah e nder tardema makko e wuriyade makko ɓennude Sawi Kumar yiwi ɗon jiyaɗo Allah goto wiyete ko Ceerno Saïdou mana ko pullo nokkuje gamaji e mana ha joni ko ɗon jeeya nokku gamaji e leeraɓe kanko jiyaɗo Allah o janggi Qur'an o wawi o gayni o hokkama lijo o ɗannima duuɓi nogas watani fof Allah e nelaɗo mum hoddiri o ari ha ɗon e Nigéria Sawi Kumar ɓe kawri ɗon nek Sawi Kumar ne watte makko tan hakkille ne mantimo cuɗari makko cuɗari leydi ndi jiida mbadi makko mba leydi ndi jiida ina yanna kam o koɗono mum simi juuli takusan gayni tan kanko jooɗo mo duwo tan mo ñumbo tan mo duwo ha nangue muta yimɓe tawta mo ɗon futo nde fuɗɗo hodde Sawi Kumar nde kene watte makko hakkille kiwiɗe goto mo duwo yimɓe fof jeeyi takusan jama yeewi tan Sawi Kumar ummi ari a yetti yum baba salamu aleykum oye maaleykum salam woni jaam ñalli ɗum yawuru yimɓe ɓinguelam ande ɗemgal ma ngal laaɓi wona pular ɗo o yeeyi min jiyami Fuuta toɗo o yi jaam an kay ka bandam sabrodiren Sawi Kumar wimo jalten jama annal masajidillahi fala tad'u ma Allah ahad keɓen boowal
ɗo ko Allah tan haalteɗo ɓe keɓi boowal o wi baaba jaafoɗaami dey wonko jinmami namnade jaafoɗaami mawɗo o wimo ko ɗum woni ɓinguelam o wi mi nani ɓernde ma nde aɗa duwo e nder ɓernde ma e hay goto nanani ɓernde ma nde wi won haaju mo joguiɗa hay goto anda haaju o to wona Allah hay goto humta haaju o to wona Allah a ñaaguima Allah yo humtani haaju o saabu barke biyeteɗo Oumar ibnu Saïdou diggol mumen nelaɗo Allah ɗum noon waɗi min namnadema tan ko on mo duwortoɗa komin tokaraɓe min mbiyetemi ko Oumar ibnu Saïdou mawɗo o wimo yi ɓinguelam holmo haalanma ko woni e ɓernde mi oymo qallibal ɓulum kayfa sa o bima sa wa mata sa baklitowo ɓerɗe kala nde wela eno welira eno wela e holto welata Allah nelaɗo mum haaji o wimo eyi o wi aha gonɗo e ɓerɗe joom sirruji ɓerɗe o haalnimi ko woni e ɓernde ma o wi mbiɗa saabu guidgol Cheikh Oumar ibnu Saïdou e nelaɗo Allah yo Allah humtani haaji o yaha o wi an holko duwortoɗa e on Oumar hoto ganduɗa o wi mi andamo mi yi hoodere makko tan e asaman Allah hollimi minnine e kaso oɗo kala duworiɗo diggol mum nelaɗo ma Allah jaam Cheikh Oumar diwi ha dow maɓɓe makko wi ha yo Oumar dañi ceeɗa ni ɗum ne yiɗi nelaɗo Allah ay ko mbino mon nane sa yiɗi safa ma payat nelaɗo Allah gorko weltanimo oyi baba an kam holi haaji joguiɗa o ko woni mbiɗa haalanta ɗum hay goto o wi min de haajam tan ɓinguelam ko yaade makka mi duuɓi nogas koye ladde he gonmi mi gayni sariya mi gayni Qur'an kono mi yiiɗa hoode ko ladde tan gonmi o wi baba yaade makka tan jiɗɗa o yaha o aɗa heɓli o wi wallahi mbiɗa heɓli o yaade mi holluma lawol jawgol jaa mi lammari tawda duwi o wi bisimilla baba yeehi galle jaadi ko mum wayni guure alluwal e deftere noon bagage fonno baba ari tan mana takke makko ɓe cingodiri eɓe jewta pe banggue hirnangue aɓe jalti wuuro Sokoto capital o ɓe jeeyi ha ɓe birni guite yimɓe ay goto yiyataɓe ɗo sowona Allah oye baba ɗum ɗo ko woni oye mbuɗnangue o hono ngu way joni o hen feccere muti ne heddi feccere oye feccere muti ne heddi feccere feccere heddi nde so jokkitima fudru o yaa o huccit gani baba babiraɗo o yilti huccit funnangue oye baba sen ceertiɗo joni ɗo jomdata mami ɗo wuuro nana yeeso wuuro ngo ko wuuro tokoso woni koye hakkude kaaƴi ɗiɗi towde ma taw ɗon yimɓe ne juula futo jokkoɗa hen soɓe calmini namnoɗaɓe lawol mabɓe kolle waɗɗani so Allah jaaɓi baba o yimi jaaɓi ɓinguelam o nangui junggo makko ñaama ngo o fawe hoore baba o yiya hoore makko guidgolam e nelaɗal baba ya o yeeɗi baba ari juuloɓe julde mumen futu ha salmini o yeccidi gonnoɗo mo jungo ñaamo oye musidɗo salamu aleykum oye maaleykum salam o yoli ɗo o wi ɗo ko makka o wi ala o wi awa gasi o yeccidi gonnoɗo o wi yeyi oye mi notimama o wi ko ɗo woni o wi ɗo ko makka o wi ala o noon on nanani o taaɓi ma won yimɓe tato o wi an bandiraɗo aɗa nana haalpular o wi wallahi mboɗo nana haalpular mi ɗoyi ɗo ko noon komi haalpular o wi alhamdulillahi rabbil alamin mi namnorimama Allah namnorimama holko ɗo woni baba o wi ɗo ko makka o wi an maɗa nanani ko kalmi ho o wi baba mi nani makka ko wuuro ngo ɗum ɗo ko kucciɗa ko ɗum woni baytullahi kaaba suudu Allah hormantiro tawɗaɗa ko emin juula futo min gayni joni ɗo yimɓe nani mbango o wi kono ɗum amnorto o yi wummimi joni ko Nigéria o yi saɗi omoɗa Ndar makka nani ɗo ko makka baba deƴƴi wiyani hen woni o woni ɗon e kaaba Cheikh Oumar ummima Nigéria yaari koyɗe ari ha Soudan Misra andi mana sa yalti Nigéria a yalti leydi Cameroun naata mana e Soudan Misra tacca barul kaljum naata e leydi Misra tacca barul kaljum ne fuɗɗa yaade makka o ari ko ɗum waɗi ɗum hawde mo yaawi Cheikh Oumar ari ha e maayo ngo o yette tumde o wimo jolo e lana ɓe mbimo hoto paɗa o wi makka ɓe mbi ni tan aɗa jogui passeport
jawaju tasiri kanko Seydou Oumar o yande min nandi inde kayito hono ɗum ne dañete ɓe mbimo Afrique fof ambassadeur mum ko goto wiyete ko Mouhamadoul Maghribi nana Misra o nuwi bergenne tillisa mawɗo baɗɗo suude e nder suudu toko so o wiyete ko kayma mawɗo o wiyete ko bergenne mawɓe min pirdata donc fiɗɗo henno gandi o nuwi tillisa mawɗo o waɗi hen joom suudu makko e Aliyu Miñiko o witi kañum o yooɓino o hokkiɓe yoɓe ñaam kanko o waɗi e koyngal makko o fayi Misra o wadda toon gueɗe o waddade e namde o fewna passeport makko o arti o jolelani o fayi Makka o yetti Makka o hajji o gayni o wango lawol gotol e Kaaba tan o yanodiri e gorko o kamɓe calmodiri oye baba salamu aleykum maaleykum salam calmodiri ha saɗi joofi o nangue junggo baba o jalti yimɓe oye baba heftini kam mo yi elle dey oyi an wona an kawrunomi jama Nigéria mawɗo wi wallahi annini wona an kawrunomi dusɗami ha caggal on oyi aha oyi baba an mane garɗa ɗo oyi kikiɗi celɗen ɗo julɗo fudru oyi baba an koye dañi chance an ñande hen ɗo julɗa fudru min lebbi jeegom hande mboɗo lati oya wela allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim Seydou Oumar ne fuɗɗi fuɗɗade tarbiya ne fuɗɗi fuɗɗitade golle absiru